jawdi mi hawri e pullo lobbo so jallo yidi nu kola modi bo mi yidi e juuso jawdi pulonu kola modi bo mi yidi e juuso jawdi puloma tata modi bo mi hawri e juuso jawdi apullo kola modi bo mi hawri e juuso jawdi pulloma kumbel modi bo mi hawri e juuso jawdi pulloma ali umaru alina mi hawri e juuso jawdi pullo sheku umaru alinan mi yidi e juuso jawdi pullo amaisa umaru alinan mi yidi e juuso jawdi pullo kumbel umaru alina mi yidi e juuso jawdi yakallo bel umaru ali jibini so barke yidi nota yidi nu kola modi bo mi hawri e juuso jawdi alhamdulillah rabbil alamin allah hammadi ba mudun annani yidi nu kola modi tando cuuɗi bamuɗum dukuru indeteɗo hannden so mali mata pullomo jonde muɗum gina Konakiri bonali a yiyamadi bamuɗo togara mamun lobbel Umaru Ali o jibini barke alhamdulillah rabbil alamina allah pullo an joɗanimi hannden min aba galle Ouma Ahmadou gandal Guye ayyamari bamun togara mamun hunde ko fijira kay addi nyana bona hunde ko janga kay addi nyana majja so ɓinguel adama wuuri duuɓi ujunere so ɓeydinama e ujunere e temedere goƴƴe battane muɗum yo mayde tan yiidi nu koole modibo pulla nan an nafsi sise huwa kurri rabbo kulli min mbiɗa wawi joɗanadema aba galle Ouma Ahmadou gandal na wawi yimandema demin jawta en miñiraɓe maɗa woni Seeku nu kola modibo demin jawta en kola nu kola modibo demin jawta en tata nu kola modibo demin jawta en Aissata nu kola modibo min jawta en Kumba nu kola modibo min jawta en Ayi nu kola modibo min jawta en Kaji nu kola modibo eyo bandiraɓe maɗa rew ayi so gasi to yewtima garan capital Konakiri e saraji muɗum min jawti to madam meɗen ɗo woni Mala Usu Moussa jimo fulɓe kaali timmini ɓe mbiwa tawali ɓural ronali ɓural so ɓural yeeyama ɗo mbeɗo sodata yiɗi nu kola modibo pullo a wawti ɓural ma o wawtali ɓural o wawtata ñama kala e ñagotoɓe pullo ma Allah wi bisimilla an yiɗi nu kola demi jawton pullo Allah Idrissa Allah Seyni mi jawton pullo Mamadou Idrissa Allah Seyni pullo Djidja Idrissa Allah Seyni pullo Mintu Idrissa Allah Seyni pullo Diara Idrissa Allah Seyni adama kañum woni pullo baɗɗiɗo kam avion ji aran mi faysa adressage mi Moussa Mamadou ganda message ta ko mi yettan yarojo Allah Idrissa Allah Seyni demi yanata bada yaro woni pullo puɗɗanɗo kam pied avion hakkude mi alantema aéroport Abidjan warde aéroport Senu Bamako Bekaw mo wi kam bambaɗo mbimomina mo wi faɗo gurna meɗen haadi min adama Allah Idrissa Allah Seyni ɗoni cheikh al islam mo wi kam bambaɗo mbimominama mo wi faɗo gurna meɗen haadi bambaɗo mi yoppirtama caggal mo wi sabi ndima ko o ɗum ñayrami kanko mo tani tamsiru yallah kañum woni jannguɗo e junggo ba botto ɗiɗi ɗum koole modibo pullo anneli kam yeesa galleji ɗo woni Samba mananda mi nder junɗo damɓe jurmatoɗo dabaji Allah duroji
Moussa Mamadou gandal me ɓi pullo mo ñayrami e zamanu hannden hawa Hammadou Ba Guro har ñanama kanƴe buure boɗeje mi haali tamme moye tame galleji pulago fini beete harri e calɗi mum ɗuri sigi samba haalanay kam ko wonanta kam a bada Samba Moussa Issa Dialiki galle pulo so jawdi wawa jaɓade doko galle e ngaari so jallo yiɗi nukola modibo albarka jallo jeeri sankare bari Samba Moussa Issa so albarka Samba Kodda Samba Hamadi Bate Sisi albarka si toro wenna oyo Seku Toka Amadou Gurel so Samba Hamadi Bate enu Barayma Umaru Alina so albarka si Peru Bana Sisi Samba Abba Amiri barikina wasurugu bangu fude abi jallo jeeri so jallo yidi nukola ulomo nukola modi bobi hawri e juuso jawdi ulomo tata modi bobi yidi e juuso jawdi ulomo kola modi bobi hawri e juuso jawdi ulomo kumbel modi bobi hawri e juuso jawdi apulomo Ali Umaru Alina so albarka juuso jawdi Aissata Umaru Alina so albarka juuso jawdi kumbel Umaru Ali Daima so albarka juuso jawdi Olobel Umaru Alina so albarka juuso jawdi Suide jawdi wawa jaɓade dokal so galle kañi e ngaari albarka yiɗi nukola modi ko jallo je pulo ɓuto golle mo ɓuta fari makino gonda ɗiɗi a wari pulla tata Modibo ɗiɗi a wari pulla kola Modibo ɗiɗi a wari pulla kumbel Modibo wallahi kosa en nduyumma haɗa wallahi ko kumbel nu Modibo jibini ko o jibinali feeyo o jibinali bakil mo jibilali ñaaga tikke wallahi ɗiɗi nu kola dimo nan a pulla Ali Umaru Ali a pulla Aissata Umaru Ali a pulla Kumba Umaru Ali pulla Lobbel Umaru Ali nan Hammadi Ba muɗum wallahi hande baba ko beka o fawri waaji e dow ɓural maɗa dimomo Allah wi bisimilla deso kese tiji ɗi jalti min jawta min jomta woni oɗo pullamo nan ɗamine yaaɓi asletere ngaji Allah yaafinani ɗum millioji yarrama talibaɓe yaadi batiraji tinɗi ceede guidoroji min Moussa Amadou gandal mi yaadi e jettoji men deme galleji ɓiɓɓe Modibaɓe on jeenayi kam nu Ibrahima Umaru Alina super ba afo to tawmi Binta Ba no soɗa kanƴe buure boɗeje woni pulla debbo mannoɗami e teddengal ma a sikkan honno seekuji tedde muɗum a sikkam hono non mana o pulla debbo Allah teenani ɗum dardio o woni Binta Ba woni barewal kunali barfere kanƴe nokku biyeteɗo Bamako Beka o ɗiɗi nu koala so kasiri to yewtima to mi jowti madame meɗen o mala Usu Moussa o pulla debbo Allah wimo bisimilla de so o laati joom suudu maɗa pulla joguiɗo julɗi luwe jurmotoɗo dabaji Allah duroji jugga mina mi keeɓi pulla masalata ko ñaguede hande mbiɗa aba galle Uma Hammadou gandal aba galle yuma nam mbiɗa ɗum mi hokkimama galle bambaɗo pulla mo heɓali galle wawa hokkude bambaɗo galle yiiti an aɗa jogui galle mbiɗa kam Moussa Amadou gandal mbimami nam mbiɗa mi nelde to dongue ujunaji kattaka hokkudema gayi gareji saabi min iidi nu ko ala mi pulla joom nayyi iidi a pulla joom nayyi mi haali iidi nu ko ala mbimi sa yi ɓiɓɓe worɓe ɓe kaɓa tareyi daroɗo yeeso maɓɓe mbiya homaɓe fu ƴeewa yummuɗum an ko yummaɗa jaaɓi ñawlade Allah subhanahu wa taala ko yo kanŋe o yoɓirta Allah jakka walle abada iidi nu ko ala mi haalanima ko jiyata debbo
mawɗo no gando yaade e lawol tawa sukaɓe no jooɗi e guere muɗum en sukaɓe ɓe jiya debbo mawɗo no gandi warde ɓe jala debbo mawɗo o wona debbo mawɗo ɓe jali homo en ɓe jali an ɓiɗɗo mo o jibino on ɓe jali wallahi so yumma gandima ƴaɓɓade so ɓiɓe worɓe tawama e lawol ɓe immoto ɓe mbiya inne guura tan gandiɗa ɗum ɗo yo teddengal ma noon dimoma Allah wi ɗum bisimilla pullo dokko galleji kañi e gayi ayi anden miɗen kuyi fa ala kulli haali miɗen jawta ɓiɓɓe fulɓe waɗan ɓimi moƴƴereji hakkude extérieur e l' intérieur hakkude Mali kañi e Côte d'Ivoire hakkude Dakar yettade nokku biyeteɗo garan capital meɗen Bamako Bekawo ga fulɓe golli yiɗi nokkon ko saabi somi wiya pullo jonco bitikaji kaji comotoɗo fawi muɗum gulla pullo mo conami gullali fawinki kañum muɗum waɗa sofia nan yiɗi nokkon woni dimo manamɗa mbiɗa wiya ɗum tawɗo mi yalen tema ñaguede tawɗo ñaaƴo galle ba muɗum ñappo calɗi muɗum risiji ñappo mala usu moussa kañe ɓuure boɗejo non ala mawni dokki ñama kala e ñagotoɗo pullo ɓurata hokki bambaɗo gaari kañe e galle dariɗo an idinu ko pullo mi timminta jettoje Samba Ammady Paté kañe e Samba Kodda woni Samba Moussa Issa Dialiki o pullo ɓawri kam sabilillahi wa rasuli mo wi kam Moussa Ouma Amadou gandal mbimominama mo yi aduna wurde bona mo yi aduna mayde bona mo yi kam hoɗo ɓuuri bonde addiñe bambaɗo mbimo min mi landikima ɗum dimo mo yi wurde addiñe wasa fewnude hay hunde addiñe mo yi ɗum woni ko boni ko Samba Kodda sa odi dirga bam maɗa kunali kaabi kaɗa mi halantema wayɓe maɗa ɗoygol sa warti Bamako Bekawo gane idali vatiraji maɗa kaɗa bandiraɓe maɗa ɗoygol mi wiyata pullo baalowo e utilaji bawɗo inde Allah parawo konne muɗum dukkuru non haare hawa Amadou Ba gurone waylanama kangue ɓuure boɗe Ulakaya Mamadou Papa Sojaje Ammady Kodda Ammady Yero Cissé Moppo Amadou Modibo Alpha e Boukary Amadou Seyni Ngouro so Babel Ammady Yero na Jallo yiɗi nukoɗo Modibo mi hawri e juuso jawdi e Seeku nukoɗo Modibo mi hawri e juuso jawdi Ammady koɗon koɗa mi yiɗi e juuso jawdi Ammady koɗo Modibo so albarka Diallo jeeri e koɗo nukoɗo Modibo so albarka Diallo jeeri mi hawri e juuso jawdi so yiɗi nukoɗo Diallo pulo nukoɗo Modibo so jammiri Diallo jeeri pulomo tata Modibo albarka Diallo jeeri jammiri Diallo jeeri so pullo tawɗo nema so yiɗi nukoɗo Modibo so albarka Diallo jeeri pulomo kumbel Modibo so albarka Diallo jeeri mo Ali Umaru Ali Ibrahima so Diallo mi barkinima pula Aissata Umaru Alina so Diallo mi barkinima pulo kumbel Umaru Ali Ibrahima so Diallo mi barkinima lo boy wali lo bel Umaru Ali oya Diallo jeeri pulo kayidi nukoɗo Modibo ɗon gonɗa Diallo jeeri Boukary Amadou Seyni Ngouro yo Ammady Yero yo pullo Baray Mahamadou Papa Kelly afo Ammady Kodda pullo
jallo jeeri non so ñama kala ñaagotoɗo darima hakkude bandu nen wi idi nu koala an woni mi alen tema dimo muɗum yagaki hande min aba galle Oumar Hammadou Gandal min jooɗima e nder studio min bambaɗo kalnowoma o yo Moussa Oumar Hammadou Gandal wuye c'est un grand griot international du monde entier mi haalanima yerojo Allah Idrissa Allah Seyni mi timminta ɓuural muɗum woni pulla mo nanɗa miɗe dawal mum fou capital e capital darde muɗum fa dow kammo to takki bandu fuba dawdi ɓuura ɗum dañal pullol dartiɗo golleji dawrunowo cuuɗi ba muɗum dawenteɗo so golleji garɗo o pulla darni kam nokku biyeteɗo abid deuxiéme pilote omo ikam bambaɗo mbimominama o wi mi hokkima ujunaji temedere no wiye 500 000 mi hokkima biye avion duttoɗa mali gajonoɗa pullal yero mariatou Allah Moussa almami hamto guido hajjo baytullahi o jibini barke wallahi adama an atan Tamsir Yallo kañum woni jangguɗo e jungo Baba Botto kañum woni gorko jangguɗo duuɓi deɓe le ladde o natali guendi fomo jooɗi le lekki mo yi jinnaji ɗiɗi jeddodira ɗi mbingol ɗo harfere wuro an hay Baba Botto wawa imminde ɗum ñande munde Baba Botto naati guendi an adama Allah Idrissa Allah Seyni mamaɗa jangi e jungo Baba Botto usami duɗal fof goɗɗo ngala gude tumbuto e jande so on ngala hen garɗa yero so fulɓe gawnama ɓuural maɗa an yerojo Allah Idrissa Allah Seyni e lanɗo kam mi haalanaɓe mbiɗa wiya pulla gaɗowo mi haalen tema e jaɗɗi muɗum gañala garñotoɗo bobilaji tiɗɗi ceeɗo sifa wewittiŋaji gaci Moussa Oumar Hammadou Gandal ne mbayrata noppi muɗum yero cowɓen ɗo kiɓeɗe kileɗi ko tabbinaji e toɓe muɗum anani de pullo idinu koala Modibo jimo idinu koala Modibo wurde bona ya diña idinu koala Modibo mayde bona ya diña idinu koala Modibo hoɗum ɓuuri bonde addiña finde so waɗe ɓiɗɗo gorko bonano finde so waɗe ɓiɗɗo debbo bonano hoɗum woni ko boni addiña warde addiña mbasa moƴƴide fayi hunde addiña ɗum tan woni ko boni pullo a daɗi e idinu koala Modibo mi haalanima so nangue fuɗɗiri funnangue newre jungo wawata uddude ɗum pullo ko maɗa weeti hande no fulɓe ƴeewe idinu koala omoni yeeso so ɓiɗɗo gorko wowi yeeso guccata ko caggal la am kada dimo pullo kayo sekunu koala sokor jamiri e jallo jeeri Hamadi nu koala Modibo ko jamiri e jallo jeeri koala nu koala Modibo ko jamiri e jallo jeeri ko jamiri mo yannaka ñeyiɓe yettata nu koala aysata nu koala Modibo e koala nu koala Modibo kumba nu koala Modibo e aya nu koala Modibo ko jamiri e fulɓe e rewu pullo kayo kaji nu koala kañi e mala usu Moussa pullo mala woni e jeewa maɗa jallo yiɗi nu koala Modibo pullo nu koala Modibo pullomo tata Modibo pullomo koala Modibo pullomo kumbel Modibo mo Ali Oumaru Ali Dayma mi yiɗi e doko jawu